Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, alluwal mon nan ɗon, alluwal batungal 29. Ko ɗo lewru heewi maayirde. So tawi yiyaama, ngannden ko ɗo haaɗi. So yiyaaka noon, ɓen noon 30. So on koori haa 29, njehee ƴeewee lewru. So on njii ndu, taƴon. On njiyaani, njokkon haa 30. Wadde aan koorɗo balɗe 28, jamma 29 ma, ko ni mbatta: dara ɗiɗi, calmina, ɗiɗi, calmina, hawra calminaali ɗiɗi. Kala heen darnde, waɗi heen Faatiha laawol gootol, wattiini wa zaytuuni laabi joyi, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, qul huwa Allahu ahad laabi joyi, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laabi joyi. Ne wayno ko arnoo ko artii ɗo. Wadde aan koorɗo balɗe 28, aɗa jofoye 29, ko ɗiɗi mbaɗata calmina, ɗiɗi mbatta calmina, on saha hawra calmina ɗiɗi. Kala heen darnde Faatiha laawol gootol, wattiini wa zaytuuni, saɗa waawi laabi joyi, sa waawi ko mbaawɗa mbaɗa ɗon laabi joyi. Ndewna heen qul huwallahu ahad laabi joyi. Ndewna heen qul yaa ayyuhal kaafiruun, saɗa waawi laabi joyi. Wonande hoorɓe balɗe 28, oɗon njofoya jamma 29, jamma mon nan ɗon ko ɗum watte heen. Jamma mon nan ɗon ɗum watte heen. Ko ɗiɗi calmina, ɗiɗi goɗɗi calmina, wona dañi calmina ɗiɗi. Ko mbatta e nder darɗe ɗiɗi nayi he, kala darnde Faatiha laawol gootol, wattiini wa zaytuun, saɗa waawi laabi joyi, a waawa ƴeewa ko mbaawɗa mbaɗa ɗon laabi joyi. Ndewna heen qul huwallahu ahad laabi joyi. Ndewna heen qul yaa ayyuhal kaafiruun, saɗa waawi, a waawa ko mbaawɗa mbaɗa ɗon laabi joyi. Ko ni foti. Ko moƴƴere mbaɗa, keɓa moƴƴere. Jeddoowo yeddiniima ɗum, jokka haaju ma, mbaɗa ndewa Allah. Ko naafila noon, wona farilla. Sa waɗi, keɓa moƴƴere wonde heen nde, hatta mo hoorde. A waɗaani kadi, alnaama bakkat, hatta mo hoorde. Wadde nan ɗon ƴette, kuutoro ɗon. So tawi lewru ndu yiyaama jamma hannde, njuule mo wuuri, oɗon njarlo, oɗon njaafo, minen ga min njarli, min njaafiima. So wi noon yiyaaka janngo, timminen 30 meɗen. So yiyaama jamma hannde, njuule mo wuuri, oɗon njarlo, oɗon njaafo. So yiyaaka noon, ɓennen haa 30. Wadde mi adda alluwal 30 ngal fawoo ɗoon. So hoddiraama en njiyaani ndu, to kam alluwal men nan yeeso meɗen. So en njiino kadi, moftanen ko arata, wasata kawren e muɗum. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Minen ga min njarliima, min njaafiima. E waɗi njarlaaɓe, yaafaaɓe. Allah jaɓa en, jaɓana en. Enen e denndaangal juulɓe. Wassalam.